بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe yeeɓooɓe ayaawo meɗen Piindi TV, min calmini on, min njuuriima on. Mbiɗen jaafno on, mbiɗen jaafo. Haa jooni en ngari e yewtere meɗen Konngol Lislaam. Enen kaalanno e yewtere ɓennude ko faati e jejji e njuulu. Eɗen kaanno heen wonande neɗɗo juulannooɗo to fonnoo janngude Faatiha ɓolo, wayno darnde tataɓiire, to wonnoo tisbaar, ma walla takkusaan, ma walla futuro, ma walla geeƴe, walla darnde nayaɓiire nde o foti janngude Faatiha ɓolo, o janngi heen Faatiha e simoore. Eey, en mbino alaa baasi, bonnata njuulu makko, te o sujjanta ɗum, o sujjanta ɗum ba'da salaam, sabu ɓeydude alaa. En mbino heen kadi, neɗɗo juulannooɗo ene foti janngude Faatiha e simoore. O janngi Faatiha, o naatani simoore, soko inna anzalnaahu, soko qul huwa Allahu ahad, hade simoore nde maayde, o haaɗi ɗoon, o sujji, o jaggi e koppi, mbiyannoomi. En mbino kadi alaa baasi, njuulu makko selli, te o sujjanta ɗum hay dara. Nde wonnoo janngude simoore nde, ko janngude yoga e aayeeje woni ko sarɗa heen. Kono janngude simoore haa gasa, ɗum sarɗaaka heen. Ene wiya noon, wayno juulannooɗo subaka e tisbaar, janngude cimooje juutɗe walla aayeeje juutɗe, juutna njanngiin o, koko yiɗaa. Eey, ene yiɗaa, kañum ɓuri moƴƴude. To wonnoo takkusaan, hakindo, waasa juutde. To wonnoo futuro, raɓɓiɗa, waasa juutde, raɓɓiɗa. Futuro e takkusaan waasa juutde, raɓɓiɗa. E geeƴe o hakindo. Aha. Ene wiya subaka o janngude e aayeeje cimooje gonɗe dow ɗe, gila Baqara en haa jippaade ɗo e hisbaaji 20 gadiiɗi ɗi, gonɗi dow ɗi, walla ko nanndi heen, walla so tawii wonande baawɗo. Eey, ɗum noon wonaa farilla forcé walla sunna teeŋtuɗo, alaa. Ko ɓuri yiɗeede tan ɓuri heewde baraaji. Nde wonnoo ko heewi heen ene waasa wonde sarɗeede e meɗen, kono woɓɓe ne mbarkinoroo ɗum, sabu nanii Nelaaɗo ne heewnoo janngude oɗo aaya e njuulu nguɗo. Eey, wayno futuro jooni, omo heewnoo janngude li ilaafi Qurayshin. Ɗum waɗi, so a teskiima, almameeɓe heewɓe ne keewi barkinoraade ɗum. Aljuma omo janngannoo sabbihisma. Eey, sabbihisma ene janngetenoo e juulde taaske walla juulde koorka iidi, e wadduhe, wassamsi mbiyannoomi, wadduhaaha. Eey, omo janngannoo ɗum heen. Ɗum waɗi almameeɓe ne mbarkinoroo. Njuulu juma noon, omo janngannoo suuratul jumu'ati. Omo janngannoo ɗum heen. Eey, kañum omo jannga kadi, mbiyannoomi, hal ateeka hadiisul ghaasiya. Omo janngannoo ɗum e juma. Ɗiɗo ne janngetenoo heen, hay sabbihisma kadi omo janngannoo ɗum e juma. Ɗum waɗi ene barkinoree, kono wonaa forcé, wonaa kadi ko ngannduɗaa omo sunnini ɗum yo jannge. Eey, ɓay nanaama tan omo jannga ɗum, sabu ko neɗɗo yiɗi barkinoraade e ko o waɗatno, ine waɗa ɗum. Eey, geɗe keewɗe kadi ko noon wayi e diine he, wonaa ko ine sarɗa. Yiide omo waɗatnoo nii tan, joomum waɗira sabu barkinoraade, sabu mawninde mo e ñemtinde mo, nde wonnoo Allah wi en ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ine wonani en, ine woodani en e Nelaaɗo ñemtinorgal moƴƴal. Eey, kala ko ñemtinɗen mo, hay paɗe no ɓoornortonoo en fof, eɗen mbaawi ñemtinde mo, kono noon wonaa ko waɗɗi. Eey, pour nganndiren noon kadi. Janngude cimooje juutɗe to wonnoo subaka e to wonnoo tisbaar, takkusaan e futuro, waasa juutde, raɓɓiɗine, e surtout futuro o. Geeƴo o hakindo ko ɓuri yiɗeede, kono noon wonaa forcé. Jooni noon, aan juulannooɗo, so a janngii, hay so tawii aɗa jannga qul huwa Allahu, a gaynaani, hay so ko subaka wonnoo, a sujji, a jaggi e koppi, mbiyannoomi, alaa baasi, njuulu ma selli. Hono noon kadi, so a janngii cimooje ɗiɗi e darnde wootere, alaa baasi. Aha. Walla njannguɗaa e nde ɗo, njaltuɗaa e nde ɗo simoore, naatɗaa e simoore wonde kadi alaa baasi. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, woodi ko namndaa, o joofori junngo makko walla hoore makko, o wiya namndaa huunde, o waɗi ni, o dillini hoore nde, o wi alaa, walla o dillini ni, o wi eey, bonnataa njuulu ngu. Kono noon ine añaa, Sabu juuloowo ene foti sohlirde dewal muɗum Allah ko kalifa makko o huccidi. Kucciɗɗo e Allah noon, alaa goɗɗo poɗɗo haaldude e ma haa jara ngacca ko kucciɗɗa e Allah ko aɗa jaabo on. Eyi. Neɗɗo noon juulannooɗo, en mbi fillinde simoore, alaa baasi. Kono noon Fatiha, so tawi joomum koko yejjiti, janngi Fatiha laabi ɗiɗi e darnde wootere, on o sujjan ba'da salam, sabu o ɓeydi e juulu he. O fillitini Fatiha laabi ɗiɗi. So tawi ko jejjiɗɗo, o sujjan ba'da salam. Simoore alaa baasi, kono Fatiha o sujjat. So tawi noon kanko tey, o sujjanta ɗum. Won wiiɓe ni njuulu makko bonat. Aha. Kono noon ko ɓuri lollude ko njuulu ngu bonata. Kono yo anndu o waɗi bakkaat, wiyaama ko o woofi Allah. Sabu o juuliri no Nelaaɗo juulirtaano e no sahabaaɓe njuuliraano. Aha. Ɗum waɗi ina wiya, sa ndaari Lahdari ina haala, ina wiya ko feeñi ko woni njuulu makko bonat. Ɗum noon wonaa fof yaari ɗum. Ko ɓuri sellude ko kam woni njuulu makko bonaani. Kono noon joomum ne foti rentaade ɗum. Sabu so tawi ko wiiɓe njuulu ngu bonat, fillinde Fatiha laabi ɗiɗi, sa nani ɗum ɗon ko njuuru farilla wonno. Farilla kaalten haala mum, wonaa naafila. Eyi, naafila janngude Fatiha laabi ɗiɗi ɗum alaa heen baasi. Kono ko farilla o kaalten haala mum. Ɓay tan won wiiɓe juulu ngu ine bona, rentaade ɗum ɓuri. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, omo foti janngude Fatiha e simoore. O janngi Fatiha ɓolo. Caggal nde o yehi haw jaggi koppi, jaggi e koppi, o siftori wonde o janngaani simoore nde. Eyi, so ko darnde makko adiinde e subaka, walla darnde adiinde e tisbaar, walla takkusaan, walla ko waawi wonde fof, walla darnde ɗimmire, omo foti janngude Fatiha e simoore. Kanko noon o janngi Fatiha ɓolo. Eyi, haw jaggi e koppi, walla haw sujjo e fuɗɗi siftoro, yo jokku njuulu makko. So gayni, o sujja qabla salam, woni ko adii nde omo silmina. Sabu simoore nde o usti nde. Aha, simoore nde ko sunna. Ɗo jooni ko sunnaaji tati o acci. Simoore nde ko sunna, en kaalin ɗum. En kaali daranaade simoore nde ko sunna. Feññinde simoore nde, janngude simoore nde, maana daande dow walla daande les kadi ko sunna. Eyi. Jooni noon tati ɗi fof o acci. Wadde o sujjan qabla salam, woni ko adii nde omo silmina. Aha. Kono noon woto o ruttono ɗum, caggal o jaggi e koppi, woto o ruttono ɗum. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, o siftori, omo foti janngude daande dow, o janngi daande les. Omo foti, omo juula darɗe ɗiɗi gadiiɗe e subaka, ma walla gadiiɗe e geeƴe, walla futuro, o janngi daande les. Nde o yehi noon, hade makko jaggude e koppi, o siftori. Ɗo holno o waɗata? O fuɗɗitto jaŋde nde, gila e Fatiha o fuɗɗitto e simoore nde fof. So tawi ko simoore nde tan o janngi daande les, Fatiha o daande dow o janngi, o fillitto simoore nde tan. So gayni, o sujjata haydara. So tawi noon ko Fatiha e simoore nde fof, o janngi daande les, e daande dow o fotno janngude. O siftori ɗum noon, ko hade makko jaggude e koppi, hade faataade. O fullitto jaŋde nde, gila e Fatiha o e simoore nde. Kono ɗo, so gayni o sujjan ba'da salam, woni caggal nde o silmini. Sabu holɗum? O fillini Fatiha o. Te en mbi Fatiha, so neɗɗo fillinimo laabi ɗiɗi, so tawi ko yejjiti, o sujjan ba'da salam. Eyi, ko ɗum addanta mo sujjude ba'da salam. Eyi. So tawi noon ko daande les o fotno janngude, o janngi daande dow, haa jooni ko noon. O fuɗɗitto janngiino haa hoore. O jannga, so tawi ko daande les o fotno janngude, o janngi daande dow, haa jooni o fillitto. So gayni kadi haa jooni ko ba'da salam o janngata. O sujjata mbiyannoomi, woni caggal nde o silmini. Sabu o fillini Fatiha o. Eyi. Eyi, ɗo kañƴe ɗiɗi fof poti. So tawi o suuɗanno, o fotno janngude daande les, o janngi daande dow, walla o foti janngude daande dow, o janngi daande les, kala ko waawi wonde heen. Yo fuɗɗito janngiino o tan, ɓay ko adii nde omo jagga e koppi o siftori. Yo fuɗɗito janngiino. So gayni, o sujja ba'da salam. So tawi noon ko caggal nde o jaggi e koppi o siftori, holno o waɗata? O jokkan njuulu ngu. So o jokki, so tawi ko daande dow o fotno janngude, o janngi daande les, o sujja qabla salam. En kaalin ɗum e darsu men ɓennuɗo. Eyi, so tawi daande dow o fotno janngude, o janngi daande les, te o siftoraani so wonaa caggal nde o jaggi e koppi, o jokkan njuulu makko. O sujja qabla salam, ko adii nde omo silmina, sabu o ussi sawtowol ngol. So tawi noon ko daande les o fotno janngude, o janngi daande dow, o siftoraani so wonaa caggal nde o jaggi e koppi. Eyi, o jokkan njuulu ngu. So gayni noon, o sujja ba'da salam, caggal nde o silmini. Sabu holɗum? Ko ɓeyduɗo. Holko o ɓeydi? Sawtu makko o, ko janngi daande dow ko, te ko les o fotno janngude, ko ɗum o ɓeydi. Aha. Eyi, jooni noon, neɗɗo juulannooɗo, neɗɗo juulannooɗo, jaleeɗe heɓtii mo e nder njuulu he. Oɗo, so tawii o tinaani, walla kanko tey, njuulu makko boni. Jaleeɗe kam, alaa wiyeede yo sujju ba'da salam walla qabla salam. So tawii kanko tey, walla o teyaani fof, njuulu makko wiyetee ko boni. Aha. Sabu Lahdari ine haala wonde jalata e njuulu so wonaa neɗɗo belsindiiɗo, pijintooɗo. Eyi. Ene wiya juulannooɗo, neɗɗo so tawii ne juula, ne hucciti e joom makko, omo juula, omo foti sohlitinde ɓernde makko nde kala ko wonaa Allah. Aha. Mbele o waawa tawnude njuulu ngu, o tawna manngu Allah, e hayba Allah. Mbele o waawa heɓde e njuulu ngu ko heɓetee heen ko. Kala ko woni geɗe aduna, aduna e geɗe muɗum fof, o werloo ɗum caggal, o huccita e Allah. Nde wonnoo njuulu ko dewal Allah. Holko neɗɗo juulanta? Njuulu maa ngo holko firti? Ko ndarotoɗaa ko aɗa habbira, aɗa jagga e koppi, aɗa tukkitoo, ɗum holko nafata Allah? Hay dara. Huunde tan, ko aan o maccuɗo o, aɗa hollira wonde ka maccuɗo. Njuulu ko maccukinaade Allah. Aha. Kala ko ngonɗaa laamɗo, walla ko ngonɗaa ceernaajo, walla ko ngonɗaa neɗɗo mawɗo fof, aɗa mawnina. Laabi joyi e ñalawma he, so yonti, ngacca kala ko mbaɗannoɗaa, comci ma jooɗɗi, ɓanndu ma yondu fof, ƴetta ko ɓuri foorde e ɓanndu neɗɗo woni hoore nde, ko ɓuri foorde e hoore joomum woni yeeso mum. Ƴetta yeeso ma ngo ɗon, piya ngo e leydi. Mbiya, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi." Ay, senaare woodani al a'la toowɗo o, rabbiya, joomam al a'la toowɗo o. Ay, a holliri aan aɗena les. Yeeso ma ngo a weddiima ngo e leydi. Kollirɗa aan aɗena les, mbiɗa senaare woodani rabbi joomam al a'la toowɗo o. Wa bihamdihi, njettoor woodani mo. Firti jooni aɗa jaɓi aan ka maccuɗo. Aɗa waɗa ni laabi joyi kala ñalawma. Ko ndariɗa ɗon ko, aɗa yahatno haajuuji ma, aɗa artanno, ndaroɗa nokku gooto tan. Aɗa ndaara les to cujjata ɗo. Eyi. Njagga e koppi, tukkitoɗa e jonde ma nde jooɗiɗa ɗon nde aɗa tawni. Ɗum noon ko maccukinaade Allah, ko jaɓde. Ay, oɗon, ɗum ɗon noon ko ɓural mawngal wonande lislaamiyankooɓe. Ay, so a ndaari diineeji ɓennuɗi ɗi fof, ko ɓuri heewde heen ko duwaaw woni njuulu maɓɓe. Aha. Ɗum so a ndaari hay ɗemɗe goɗɗe ɗe, ko ɓuri heewde heen, wayno français ko prier ɓe mbiyata, prier ko du'aade. Eɗen njogii prier woni du'aaw. Eɗen njogii kadi adoration woni dewal Allah ngal, ngal mbatten ngal. Ko renndinaa ɗo ko ne heewi. Allah ne jogii maleykaaji ɗi ngannduɗaa, kanƴi ndewirta ni Allah. Ne waɗi heen maleykaaji ko cujjuɗi gila taga haa darnga daro, ɗi cujjan tan, ɗi cujjitta. Ne waɗi heen maleykaaji gila taga haa darnga daro, ko dariiɗi no juuloowo darortoo ni. Ne waɗi heen maleykaaji ko jagguɗo e koppi, ko hono ni. Kala heen sifa ne waɗi maleykaaji tagaaɗi ine mbaɗa noon. Jooni noon ɗum ɗo fof renndina, hokka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leñol makko ine waɗa ɗum. Ɗum waɗi sikke alaa. En mbaawaa fodde e diineeji gadiiɗi ɗi, en mbaawaa fodde, waawaa wonde. Sabu ko renndi e diine l'islam ko, sene haaleteno waawa wonde ne waawi yeewteede fodde darsuuji keewɗi taw gasaani. Ɗum ɗo noon ko jaɓde maccukinaade Allah, ka maccuɗo Allah o, aɗa jaɓi ɗum. Jooni noon, so a jaɓi ka maccuɗo, aɗa huccite kalifa ma poɗɗo no Allah ni, holko jalata? Eyi, sabu jaleeɗe eɗen nganndi to fayi. Bojji kulol Allah eɗen nganndi ko addata ɗum. Jaleeɗe eɗen nganndi ko addata ɗum. Neɗɗo noon ɓernde mum mo tawnuɗo manngu Allah e alliyankaagal Allah, oɗon alaa to laawol, jaleeɗe alaa laawol faade e makko. Ɗum waɗi Lahdari wi, jalata e njuulu so wonaa pijintooɗo, belsiniiɗo ɓernde muɗum. Aha. Eyi, neɗɗo noon ne waawi miijaade e njuulu mum, aɗa miijo jawɗeele aduna, aɗa miijo ko faati aduna, waawa waasde, nde wonnoo miijo yahata ko haaju muɗum. Miijo wonaa e junngo ma woni. Sahaa miijo ma miijnu ma ɗo ko a yiɗaa miijaade. Huunde waɗa tan miijo ngo miijo bone, wiya kaari maayi, taw a yiɗaa miijaade ɗum, taw welaani ma, kono alaa ko mbaawɗaa heen. Miijo haa tampa arta e juuɗe ma, sahaa njagga annde kadi kuutoroɗaa. Kono miijo ko bannge mum, nde wonnoo koye geɗe ruuhu, koye geɗe laakara. Eyi, ko haqqille waɗata ɗum. Ɗum alaa ko mbaawɗaa heen. Kono noon a sippiran heen noon. Ine foole. Saɗa juula, miijo ma ne naata e banngeeji goɗɗi, aɗa artira e njuulu he, sahaa yaha to magasin ma to. Woɓɓe heen ne woodi jaajaaɓe ɓe ngannduɗaa, ɓe mbaawata calculde jawɗeele maɓɓe so wonaa nde ɓe kabbiri eɓe njuula. Kala ko ɓe njejjitnoo ko ɗoon ɓe ciftorta. Eeyi, ne heewi heen. Ɗum noon, wal iyaazu billahi, yo Allah faabo. Jooni noon, juuloowo ine foti tawnude manngu Allah. On sahaa o itta e ɓernde makko kala ko wonaa Allah, e geɗe aduna e ko nanndi heen. Kono waɗde juulannooɗo so jali, yo anndu njuulu makko boni, foti kanko tawi walla o tayaani. O wiyataake yo sujju walla yo waɗ nanngam. Njuulu ngu boni, o taƴan ngu tan o fuɗɗito. Neɗɗo noon moosɗo e nder njuulu alaa baasi. So tawi ko moosaango, alaa baasi. Walla woyde sabu kulol Allah. Omo jannga yoga e simooje ko Allah haalata heen. Eey, so ko cappooje, cappanaaɗe yimɓe naatooɓe jeyngol, walla faasiqeeɓe, walla ko nanndi heen, kulol Allah heɓi mo heen, o woyi sabu hulde Allah, ɗum ɗoon alaa baasi. Juulannooɗo kadi, woodi gonɗo yeewtude takko makko, o heɗii seeɗa e yeewtere nde, ɗum kadi alaa baasi, bonnataa njuulu ngu. Eey, neɗɗo juulannooɗo, omo juula tisbaar walla takkusaan walla geeƴe walla futuro, o heɓi darɗe ɗiɗi. Eey, en kaalino darsu men ɓennuɗo, omo tahiyo, o fotaani silminde, o silmini. Kono oɗo darɗe ɗiɗi nde, o heɓi darɗe ɗiɗi nde, omo foti jooɗaade, o tahiyo, kanko o yejjiti, o immi, o dari. Aha. Nde o heɓi darɗe ɗiɗi, o fotnoo ko jooɗaade, o jooɗto, o tahiyo, o yejjiti. Nde o sujji sujju makko ɗimmiiɗo tan, o hafti, o dari. Nde o immotoo nde noon, so tawii koppi makko e newe juuɗe makko ceertii e leydi, hankadi yo jokku njuulu makko, woto o jooɗto. Eey. So tawii noon ceertaani, o fuɗɗi immaade, kono noon koppi ɗi e juuɗe ɗe fof ceertaani, koppi ɗi tan ceerti e leydi, immi, ma walla newe juuɗe ɗe tan ngimmi, kono koppi ɗi ngimmaaki, yo jooɗto. So o jooɗiima, o tahiyo, o jokka njuulu makko, o sujjataa hay dara, wonaa qabla salaam, wonaa ba'da salaam, njuulu ngu moƴƴi. Kono so tawii noon koppi ɗi e newe ɗe fof ceerti e leydi, yo jokku njuulu makko. So juuli hawfa e silminde, o waasa silminde, o sujja kadi ɗiɗi woni qabla salaam, sabu o accii jonnde nde. Jonnde nde ɗoon, so a accii nde, a sujjanan nde qabla salaam. Ko nde wonnoo jonnde nde ene mofti sunna, ene mofti sunnaaji ɗiɗi. Jonnde nde ko sunna, attahiyaatu lillahi mo njanngataa ɗoon o, jaŋde nde ɗoon kadi ko sunna. Ko ɗum waɗi aɗa sujja qabla salaam, sabu a accii ɗum. Eey. Mbiɗen so tawii koppi ɗi e newe ɗe ceeraani e leydi, so seeri e leydi woto jooɗto. Kono noon haɗeede haɗataa waɗde. O wiyaama woto jooɗto, kono noon o immi haa o dari, o siftori tan kanko o jooɗi. Holno o waɗata haa jooni? O jokkan njuulu makko. Kono so o jokki njuulu ngu haa o gayni, o sujjan ɗo ba'da salaam. Eey, caggal nde o silmini. Sabu holɗum o ɓeydi e njuulu he? Holko o ɓeydi? Darnde nde o adii immaade nde. Darnde nde o immino, haa o siftori wonde o jooɗtaaki, o jooɗti. Ndeen darnde ko immi ɗoon ko, ɗum o ɓeydi e njuulu he, waɗde o sujjanan ɗum ba'da salaam. So tawii o siftori ko caggal koppi ɗi e newe ɗe ceerti e leydi, woto o jooɗto, yo jokku njuulu ngu. Ko adii nde o siftori ko caggal nde koppi ɗi e newe ɗe ceerti e leydi, mbiɗen ko yo jokku, o sujja qabla salaam. So tawii ɗoon kadi o jokkaani, koppi ɗi e newe ɗe ceerti, kono noon o jooɗtiima, ɗoon yo sujju ba'da salaam, woni ko mbiɗen ko. Sabu o ɓeydi immaade nde o immi ɗoon nde. Aha. Neɗɗo juulannooɗo, neɗɗo juulannooɗo, o wutti e nder njuulu makko, o wuttiri hunuko makko. So tawii o teyaani, yo sujju ba'da salaam, sabu o ɓeydi wuttaango. So tawii kanko teyi, en kaalino ɗum e geɗe bonnooje njuulu, njuulu makko boni. Aha. So tawii kanko teyi o wutti, njuulu ngu boni, sabu wiyaama wuttude way kono haala ni. Aha. So tawii noon kanko teyi njuulu ngu boni, neɗɗo juulannooɗo o isli e njuulu he. Nde wonnoo eɗen nganndi ene jeyaa e sunna neɗɗo gisluɗo. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamiri en neɗɗo so isli yo wi alhamdulillahi. Aha. Aan o nanɗo o isli o wi alhamdulillahi o, mbiyeɗaa ko ya buhlin mo. Buhlinde woni wiide mo yarhamukallah. Woni yo Allah yurmo ma. Sa wi mo noon, o isli o wi alhamdulillahi, aan a wi mo yarhamukallah, kanko ne omo ruttuma o wi ma yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Yahdikumullahu woni yo Allah fewnu on, wa yuslihu balakum, walla o fewna alhaaliji moɗon. Aha. Eyi. Walla o wiya gufranaka, yo Allah hafrane bakkatuuji ma, walla o renndina ɗiɗɗi fof. Jooni noon aan juulannooɗo, so a isli mbiyeɗaa ko wota wi alhamdulillahi, jokku njuulu ma. So a wi noon kadi alaa baas, njuulu ma bonaani. Kono noon ko njamireɗaa ko woni jokkude njuulu ngu. Aha, nde wonnoo njuulu ngu ko farilla. Farilla o ɓuri foorde e sunna o ɗon. Aha. So tawi noon a wi noon, woodi biiɗo ma yarhamkallah, mbiyeɗaa ko wota wi mo yahdikumullah wa yuslihu balakum, walla ghufranaka. So tawi noon, anne a wiitimo noon kadi, haa hannde kadi alaa baasi, njuulu ma feewi. E ko hono noon kadi, neɗɗo juulatnooɗo, tuutaade ari e hunuko he. O wiya ko woto wukkit, so wonaa musuwaar, so mo jogii musuwaar e poos makko, omo waawi yaltinde, o wukkita heen. Te kadi yo wukkitir seese, woto yaltin karfeeje, woto wi tuf. E en kaali ɗum e geɗe bonnooje njuulu. Tuf jooni, ko karfeeje kaalɗaa. Kaalɗaa ko ta, kaalɗaa ko fa. E ko wukkitir seese. Walla so ko junngo wutte ma, walla so ko kaala ma, ngukkitira seese, so a waawaa muñde ɗum. E kono noon wota yaltin karfeeje. E alaa baasi. So tawi noon juulannooɗo o, o ŋaabli, e junngo makko ngo, o wiya yo uddu hunuko makko. Hay so tawi a juulaani, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri ɗum. Neɗɗo sene ŋaabla yo uddu hunuko muɗum ko e junngo ngo. E so tawi ko junngo ñaamo ngo nguddira nder newre nde, wiyaama so tawi ko nano ngo keɓɗa pour uddirde, ñaamo ngo fewnitaake, uddir caggal junngo ngo. E noon uddirde ñaamo ngo ɓuri moƴƴude. E hay so tawi a juulaani ni, saɗa ŋaabla, uddu hunuko maa ko. Nde wonnoo seyɗaane ne jala neɗɗo ŋaabloowo, surtout noon jaltinoowo sawtu. Saɗa ŋaabla, wota wi haa, hono no woɓɓe kaalirta ni, wota waddu heen sawtu. E nde wonnoo l'islam ko ngannduɗen ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, alhaali makko ine yooɗi, ine feewi. Ay wonaa neɗɗaagal ni, ŋaablude tan ne ŋaaɓi hunuko, ne acciri noon yimɓe ne ndaara, saka noon aɗa watta heen yoga e sawtuuji. E ɗum waɗi o wiima ko wota yaltin sawtu, te kadi uddu hunuko maa ko. E juulannooɗo, so ŋaablude ari e makko, yo uddu hunuko makko. Banndiraaɓe, ine wayno ko njoginoɗen e hojomaaji timmi. Wadde en kaaɗanno, inchallah, haa ngartoyen e darsuuji meɗen garooji. Ma en njokku haa jooni ko faati e jejji e nder njuulu. E wonnoo ko yeewtere meɗen Konngol Lislaam ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen njaadanno to bannge kameraaji to musidɗo meɗen Jibi Jeŋ. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.